Le jeune Farote Dengong. Barka da Sallah. Just on the beat. Recevez le petit Daishikanda, Lawni Pro. Ça va, mais Nder ngon, ha ngon, nder ngon, ha ngon. Le jeune Farotel. Hande bo ngon on yoni petit Daishikan. Nde on yoni yam ngon go ummi jak Farotel. Hande bo ngon on yoni petit Daishikan. Le petit, le petit, le petit, le fana de petit. Le fana, le fana. Le jeune Farotel, écoutez, tout le monde est en position, ça va commencer Farotel. Quittez les jaloux. Yeba. Just on the beat. Sebu hande yoni semino le jeune Farotel. Hande bo jamaje yam se barka mun Farotel. Le jeune Farotel yoni mi notiwe Farotel. Sobiraɓe yam mi wi irde ron be moɗon. Halluɓe no sawti se ɓe lure le jeune Farotel. Konde no habda nga ɓe jiba mun Farotel. Ɓe tawi sam sam wonda le jeune Farotel. Ono jogi nga. Ça va. Seni ɓe maya tan. Larugo yiide min bo ɓe amana mon. Larugo yiide je on yiɗi lawni mon. Ngam onon ɓamti yam, mi latti goɗɗo ay. Afuna ɗo yonami, woyla ɗo yonami, fombina ɗo yonami, hirnange ɗo yonami. Lesdi ngam on ɓamti yam. Jamaje cebowa. Le Farotel, on yari yam. Yaounde, on yari yam. Douala, on yari yam. Bertoua, on yari yam. Tibati, on yari yam. Nder Gawdal, on yari yam. Damfili, on yari yam. Abe Boston, on yari yam. Abe Gabul, on yari yam. Yarwa Marwa, on yari yam. Yeba. Écoutez les petits Babylone. Faja le jeune Farotel. Ɓe vurti diga 2001 ha warugo 2021 ɓe ɗo farota. Baba mamre fada maɓɓe gotel foti hirina artiste 10 nyalade gotel. Julde suma hikka bo ɓe lori ɓe ɗo renouvela fada maɓɓe. Nde mi jippi ton, no mi numan no feere, no mi wari mi tawi bo feere. Ɗum haydini yam. Ummatore se a viya moftirde laamu. Derken be mayre amen ɗo haɓɓiti a famina. Diga mo costume, diga mo geshner, a nurji ɗo fiidira. O jaliɓe, o jaliɓe, o jaliɓe ko ɓe watta on. Ko ɓe watta on, ko ɓe watta on. Amana Lamido Abubakar. Amana Lamido Musa Abubakar. Lamido Sebuwa. Ana fi jam na baba, a duli jam na baba. Nga barka lesdi mata. Hirde yalla hira, wala hawita. Sebo mide alela. Président fada, fada le jeune Farotel. Jibi, jibi, jibi soya, jibi, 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 jibi rilla, soya sannu mada. Mi wadde barka baba, mi wadde barka. Mi warri barka président, mi warri barka. Jibi, a wodi bende nde ni ardi derke. Jibi, sannu président, président jibi mi jabbe ma. Jibi. Acce jam baba, worde ma jayniti nder Sebuwa. Jibi, ko ɓe watta ma jibi, ko ɓe watta ma jibi, ko ɓe watta ma jibi, ko ɓe watta ma. Ɗum Allah on hokki ma, wala kalluɗo wawete. Abi Sani Rondo, Sani vice président, baba am se barka, sannu ma da Sani, Sani Abacha, Sani Abacha, yerima handir bullel, Sani am mi lellima, habe secrétaire wari, Ben Silfa yotina, sannu ma da dottiwa, Ben Silfa, Silfa, sannu Silfa, Silfa, Ben Silfa, Silfa, Baba Gashner, Baba Chede. Hala ma da fere, sannu ma da Silfa, doli am mi lellama, abe san se fada, Isa de korondo, dottiwa se barka, Isa de ko barka, baba am mi lellima, duya fu deko deko, sannu ma deko deko, hala ma da fere yan, commissaire ho konte, Azed mi lellima, doli am mi lellama, lobos lobos mi mangtima, Azed laleko, sannu ma lobos wari, trésorier fada wari, Mister Idi mi jabbi, sannu ma da Idi, Idi lalle mi jabbi, amma salli laleko, zonga zonga laleko, zonga, zonga. Zonga. Porte-parole Adamu se mi jabbama, Adamu Tela, Adamu Tela, sannu ma da, Adamu Tela mi wari, Lale Adamu, Adamu tella lale ko. Hato Abba Sansen numéro 2 wari. Abba Mainama, Sannu Mainama, Lale Mainama. Amanna Sibel, soyami jaɓe baba. Amanna Sibel, soyami lele baba. Ito porte-parole, numéro 2 mi jaɓi lale. Laminu yottirono, Sannu ma Laminu, Laminu ballon, Laminu ballon, ballon, ballon. Laminu, Laminu sabe baba, Laminu sannu mada. Dole am mi lellama, habe conseiller wari, conseiller numéro 1, Mustafa, Mustafa, sannu ma Mustafa, Mustafa, Mustafa. Amana Sadiya, sannu Sadiya, lale ko dada seyo barka. Si mi lella conseiller numéro 2 yottina, Gaji Musa, sannu Musa, Gaji Musa, jaɓama mi jaɓima. Gaji Musa, lale ko mi jaɓima. Gaji Musa, goska sey mi mantama. Habe Mista Sana, pucike fu yottina. Ye, trésorier numéro 2. Ake jam. Ha. Hassan Abuji, Hassan Abuji, Hassan Abuji. Habe chargé de matériel, mi jaɓi baba. Mustafa DG warina, sannu ma Mustafa, Mustafa DG warina. Mustafa DG, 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 DG Mustafa. Ake jam baba. Habe chargé des affaires, an fu lale mi jaɓi. Hatoy Suwaibu, sannu Suwaibu, Balak mi jaɓima. Suwaibu Balak, dole yam mi lellama. Sannu goska, agondo gonga, dole yam sey mi lellama. Hatoy chargé des affaires numéro 2 wari. Mi jaɓima Ishaga, mi lelima Ishaga, mi lelima Ishaga, mi larima Ishaga. Agondo gonga baba, mi yerdima da baba. Habe Sali Mongoro, sannu Mongoro, Sali Mongoro. Amana Jeune Farotel, Sali Mongoro, Amana Jeune Farotel, Sali Mongoro, Mongoro, Mongoro. Fada Lamido Sebu mi jaɓi on. Jeka man selve sey mi lellama. Jeka man selve sey mi mantama. Ba Lamido Sebu sey mi manta on. Dole sey mi de a mi lella on. Habe Bello Jakada mi ɗo lellama. Bello Jakada gerdaɗo lamu yottina. Habe Joro Marware Ibrahima wari. Habe Joro Marware Ibrahima wari. Cokali lamɗo dole yam sey mi lellama. Habe fada Jeunes Solidaires, Jeunes Solidaires, mi jaɓi on. Président Babaji Abdourahman. Président Babaji Abdourahman. Vice-président Madi Bukar mi jaɓima. Vice-président Madi Bukar mi lellima. Habe trésorier wari, Ben Bagi nonno, sannu Ben Bagi, Bagi Shoko yottina. Habe Nenne Mubi, sannu Nenne Mubi, lale Nenne Mubi. Habe Mista Hamidu, amana mi jaɓima, Chef Temple Mubi, dole yam mi lellama. Fada Yerusalem, on fu sey mi lella on. Président Jibi Gibson, dole yam mi lellama. Vice-président Jacobson mi jaɓima. Jacobson Delane, habe fada Hidaya ware yotti. I présidente Hajaraba Musa. Habe Maini Gawali, dada poisson braisé, braisé, braisé. Habe fada les Jeunes Islamiques. Yusufa Masta le président. Yusufa Masta le président. Habe vice-président Lamdo Shawari. Ça va. Habe Temple Makepe mi jaɓi on. Président Sadou Bello, sannu Sadou Bello. Sey mi lalara Temple Allah bawɗo. Habe Temple Debo, dole yam mi yurna. Habe Sali Dengi, sannu Sali Dengi. Hamadu Baikowa, sannu Mada Baikowa. Habe Saddam Abdu, gogo sey mi jaɓama. Yerima Umaru, galan sey mi jaɓe. Jalinge de lande, dole yam mi lare. Yerima en Jebowa, dole yam mi lella. Yerima Tafida, Dole yam mi mangte, Yerima Atiku, sannu ma Atiku, Yerima Bajika, sannu ma Bajika, abe Yerima Nasser, sannu Yerima Nasser, abe invité wari, Laminu Doctor Ondo, sannu ma Dan Laminu, abe Babar Yotti, mai lekki Doctor Manga, dole yam mi lellawa, Raihanatu dan wari, sannu ma Raihanatu, abe Isma Dellane, sannu Isma Dellane, Yaya Shaolin Ondo, sheshe, Yaya Shaolin, abe Musa Mai Gida, sannu Musa Mai Gida, Ibi Mai Iskam, sannu ma da Ibi, abe Abdurrahman, Valdez mi jabima, abe Amadu wari, Kanavaro sannu ma, abe Sani Gawola, abe Ben Awal, Dadu Yakubson, Manu Sherif Diamarwa, abe Babangari, abe Abdullahi, ingénieur mi jabima, Morocco technicien, moto se mi jabe. Dole yam mi lella, jamaji yam ha nder ngong. Yebba, jamaje ngong, wondu wondi be Hassan Lawni, le petit Dajikan, le meilleur parmi les artistes, a jawon jam.